Suratul Furqana, e nde ɗo timmoore hino wi'e Suratul Furqan. Nde ɗo kadi nde wi'irama Suratul Furqana, sabu jantama e nder mayre sendindirgol goonga e fenaande. Nde ɗo kadi ko makkiya, ngol fof makkol ko ngol makkiya. Makkiyatun, bismillahir rahmanir rahim. Tabaraka alladhi, moƴƴere Allah nden heewi, nazzala al-Qur'ana, jippinɗo, nazzala al-Furqana, afwan, jippinɗo nde ɗo sendindirde goonga e fenaande. Bi maana ko ɗum woni nde ɗo Qur'anare e hoore Muhammad. Liyakuna fi ala abdi, e dow jiyaaɗo makko on, ɗum woni Muhammadun sallallahu alayhi wa sallama. Liyakuna fi, yo laatano lil alamina, tagore nden, nadiran, waajotooɗo ɓe. Alladhi, o Allaajo, lahu, tawɗo kanko jeyi, mulku samawati, laamagol kammuuli ɗin, wal ardi, e leydi ndin, wa lam yattakhid, o jogitaaki, waladan, ko ɓi wi'ete kon ɓiɗɗo, wa lam yakun lahu, laatanaaki mo kadi, sharikun, kasidiɗɗo, fil mulki, e nder laamu makko ngun few. Wa khalaqa kulla shay'in, ko kanko kadi on tagi ko tagi denndanangal piiji ɗin, fa qaddarahu, o eɓɓi ɗi, taqdiran, ko ɗum woni hattirde e eɓɓugol. Kanko Allah subhanahu wa ta'ala, kala ko o tagi kon, ko wondude e eɓɓoore. Wattakhadhu, ɓe jogitike, min dunihi, ko hewta Allah, alihatan, allaaji reweteeɗi. Ɗin noon ɗi ɓe woni rewde, la yakhluquna, ɗi waata tagude, shay'an, hay huunde. Wa hum, kanje tigi, yukhlaquna, ko ɗi tagaaɗi. Wala yamlikuna, ɗi waawana, li anfusihim, hoore majje taho, darran, duñugol lorra martina, wala naf'an, wona poodugol nafa ɓanna. Kono goɗɗo rewirta ɗi. Wala yamlikuna, ɗi jogaaki kadi mawtan mayde, wala hayatan, wona ngurna, wala nushuran, wona immital. Wa qala alladhina kafaru, ɓen heeferaaɓe wi'i, o in hada, nde Qur'aanaare wonaali illa ifkun, so wonaa ko nde fenaande, iftarahu, fefinaande, wa aanahu, o walli Nelaaɗo, alayhi, e fefindagol Qur'aan, qawmun akharun, wo yimɓe goo, ko yimɓe goo woni ko dawi walliti Nelaaɗo e fenugol wo Qur'aan. Bi maana, Jabrun wa Yasarun wa Abu Fakiha. Ko ɓee ɗoo Arrumiyu, wa Abu Fakihatu Rumiyu, wo ko ɓee ɗoo woni ko walliti Nelaaɗo. Ɓe, ɓe sitoɗen inɗe muɗum ɗoo tato, wo ko ɓe walliti Nelaaɗo wo e fenugol Qur'aan. Allahu akbar. Faqad jaa'u, gomɗii ɓe addi zulman tooñe moolanaaɗe wa zuran e penale. Wa qaalu, ɓe inni, asatirul awwalin, ɓe yilti ɓe inni, Qur'aan ko tindi inɗe arande ɗin. Iktatabaha, o Nelaaɗo windino toon Qur'aan, bi maana o Nelaaɗo yahay on ka goɗɗo goo, ɗo goɗɗo goo windama, ay istaqra'aha Muhammadun min jabrin wa yasarin. Wo Nelaaɗo yahay on ka jubor e ka yasar, wo ɓen ɗon windana mo. Fa hiya, nde Qur'aanaare, tumla alayhi, nde janngane mo toon, ɓe janngana mo nde, bukratan, bimbi, wa asilan, e kiikiiɗe. Ɗum ko faljere, ɗum ko fenale, majjere. Alaa, la zamba ba'dal kufru, nani ko raɓɓiɗi kon. Alaa bakkaatu wonɗo ɓaawo fenaande, ɓaawo keeferankaaku. Qul, wi, anzalahu, jippini nde, alladhi, Allah, ya'lamu sirra, annduɗo gunndooji, fi samawati, ka kammul, wal ardi, e ka leydi. Innahu, no Allah, kana, o laatike, ghafuran, ko yaafotooɗo tun kanko, rahiman, yurmeteeɗo. Wa qaalu, ɓe inni, ma li hada rasuli. Ɓaa o Nelaaɗo wi ko Nelaaɗo, menen meɗen lanndo. Ko fii honɗum nangi o awa? Goo goo ya'kulu ta'ama, o ñaama ñaametee no men ñaamirta. Wa yamshi fil aswaq, o yahay ka marché. O jinda no men yahrata. O wi ko o Nelaaɗo. Lawla unzila, anno jippino, ilayhi, faade makko, malakun, malaikaajo. Fa yakuna, on laato, ma wondude makko, nadiran, hulɓinoowo mo kala ko o yaari. Nadiran, jertinoowo. Aw yulqa, ma fere, ilay makko, kanzun, ngalu, o wona patron. Aw takunu lahu, ma laatano mo, jannatun, jardin. Ya'kulu minha, hara ko ɗon o ñaamata. O weeletaake, o sonjataako. Kamɓe, pour maɓɓe, wo si Nelaaɗo ko Nelaaɗo, ko e ɗii ɗoo piiji heɓa. Ko ɗum Allah jaabii ɓe e suuratuuji dowji nokku goo to. Jaababuye on, ɗum no toon en feƴƴiino. Wa qala zalimuna, tooñooɓe wi, in tattabi'una, onon ɗoo jokkaali, illa rajulan, si wonaa gorko, mashuran, bilɗaaɗo. Allah daali, unzur, ndaari, akhi, kayfa darabu laka, ko honno ɓe waɗiran ma al amsala, misaluuji, fa dallu, ɓe majji, fala yastati'una, ɓe waawataa, sabilan, e feewugol laawol. Tabarakalladhi, moƴƴere Allah nden heewi, in sha'a, tawɗo si mo yiɗi, ja'ala laka, o waɗante, khayran, ko ɓuri moƴƴude, min dhalika, e immorde e ɗum ɗoo ka. Honɗum? Jannatin, aljannaaji, tajri, no ila, min tahtiha, senngo ley majji, al anhaaru, canɗi, wa yaj'al laka, o waɗane, qusuran, kuɓeeje moolanaaɗe nder ton. Ɓay ko woni ka haqiqa, kaddabu, ɓe fenni, bis sa'ati, darngal ngal. Wa a'tadna, men marani non, liman kaddaba, kala fennuɗo, bis sa'ati, darngal ngal, sa'iran, yiite sa'ir, yo Allah dande. Idha ra'athum, si nge yi'ii ɓe, kange yiite jahannama, si nge yi'ii ɓe, min makanin ba'idin, immorde e nokkuure woɗɗunge, hara nge hayni ɓe, masiratu 500 amin, ka yaarete duuɓi 500. Sami'u laha, ɓe nanana yiite ngen ka ɓe woni ton, hara hakkunde maɓɓe hino ka yaarete duuɓi 500, ɓe nana hito magge taghayyuzan, bi maana ka luukugol, wa zafiran, e ka fettugol, e ka siikugol fii faale hendagol ɓe. Allahu akbar. Wa idha ulqu, si ɓe feraama, minha, e immorde e majje, makanan, e nokku, dayiqan, ɓittuɗo, muqarranina, hara ko ɓe jolkindiraaɓe ka nder yiite, da'aw, ɓe nodda, hunalika, ɗum, suburan, halakuye. Ɓen no eppa men halkike, eppa men halkike. Malaika reenuɓe yiite ngen innana ɓe, la tad'ul yawma, wota noddu annde, suburan wahidan, halakuye gooto. Wad'u, si ɗon faala, on nodday, suburan kasiran, halakuyeeji buy, sabu ko ɗi buy woodani on. Qul adhalika khayrun, e neno musidɓe julɓe, e ko ɗum ɗo ɓuri moƴƴude, am jannatul khuldi, kaa ko aljanna luttal, allati on wu'idal muttaquna, mo hulooɓe Allah ɓen marana, ko aljanna luttal, yo Allah naadu en mo. Ko aldaa e rewgol yiite. Kanat lahum, o ɗo laatanike ɓe, jazaan, joddi, wa masiran, e ruttorde. Lahum, no woodani ɓe, fiha, nder ton, kamɓe, ma yasha'una, kala ko ɓe faalete, khalidina, ko ɓe luttooɓe ton. Kana, laatike, ala rabbika, ka Joom ma, wa'adan, ko fodoore, mas'ulan, lannditeteende, golleteende. Wa yawma yahshuruhum, ñande kanko Allah o mooɓoyi ɓe, wa ma ya'buduna, e ko ko ɓe rewata kamɓe shirkooɓe ɓen, min dunillahi, ko hewta Allah. Fa yaqulu, o inna ɓe, a antum adlaltum ibadi, o lanndo reweteeɓe, o inna ene, ko onon ɗo majjini jiyaaɓe am ɓe, ɓe rewi on, haula'i, ene ɓeeɗo, haula'i ɓeeɗo, am hum dallu sabil, kaa kamɓe majjani hoore maɓɓe e laawol ngol. Qaalu, ɓe jaabo, subhanaka, laaɓal woodanii ma Allah, ma kana yanbaghi lana, wonaali hino haanani men, an nattakhidha, nde men jogitoto, min dunika, ko woori ma, min awliya, immorde e weldiɓɓe. Walakin, ko woni, tigi tigi, matta'tahum, a dakmitii ɓe, wa abahum, kamɓe e baabiraaɓe maɓɓe, hatta nasu dhikra, haa ɓe yejjiti waaju ngu. Wa kanu, ɓe laatike, qawman, yimɓe, buran, halkiiɓe. Faqad kaddabukum, gomɗii ɓe fennii on, bima taquluna, ko on ɗon wolde kon. Fama tastati'una, ɓe non, ɗi non sanamuuji ɗi waawataa sarfan, yiilugol lette ɗen e tampere nden e sonja on itta e mon, wala nasran, wona ballal. Wa man yazlim, kala tooñuɗo, minkum, e mooɗon, nudiqhu, min meeɗinay mo, adaban, lette, kabiran, mawnuɗe, moolanaaɗe. Wa ma arsalna, men nelaali, qablaka, ko adii ma, minal mursalina, immorde nelaaɓe, illa innahum, si wonaa kamɓe, la ya'kuluna ta'ama, ɓe ñaama ñaametee, wala Allah no jaabaade ɓe ɓaawo ɗa. Lanndal ko ɓe wi'unoo ɗa kon, ko honɗum, fama li hada rasul ya'kulu ta'am, ko honɗum nanngi o nelaaɗo mo ñaama ñaametee, ko ɗum Allah no jaabaade ɗon. Ko Allah, kanko Allah daali, men nelaali nelaaɗo hay gooto aduna, illa innahum, si wonaa kamɓe fof, la ya'kuluna ta'ama, ɓe ñaama ñaametee, wa yamshuna fil aswaq, hiɓe yaha ka marché. Ɓay ɓe inni kon ɗum nanngi o himo ñaama ñaametee, mo yaha ka marché. Wa ja'alna, min waɗi, ba'dakum, yoga e mon, li ba'din, wonande yoga, fitnatan, jarrabu, atasbirun, ndaarugol on muññoto ka on muññotaako, yo Allah waɗ en muññotooɓe. Wa kana rabbuka, Joomi ma laatike, basiran, ko yi'oowo. Wa qala alladhina, wi ɓe, la yarjuna, taw ɓe tijjaaki, liqa'ana, hawrugol e amen. Tijjaaki maaya immitooɓe ni, lawla unzila alayna almalaika, hanno malaika ɓe jippine e hoore amen kono waajoo men, aw nara rabbana, ma hanno men yi'a Joomi amen yiitere yiitere. Allah daali, e, laqad istakbaru, gomɗii ɓe mawnintinike, fi anfusihim, ka wonkiiji maɓɓe, wa ataw, ɓe townitike, utuwan, townitaare, kabiran, mawnunde, moolanaande. Yawma yarawna almalaikata, ñande ɓe yi'i malaika, ha, taway ɓe yalti golle nden ñande, ko haa nden ñande gasani ɓe. La bushra, welo welo alanaa yawma idin nden ñande lil mujrimina, wonande bandiiɓe ɓen. Si ɓe jam haa ɓe yi'a malaikaajo ma dama ko ɓe bonɓe. Wa yaquluna, ɓe innay, hijran, heedoode, mahjuran, heedaande. Aray bi maana heedoode waɗaama hakkunde maɓɓe, ko ɗum woni e aduna on, haraman muharraman, ko huunde harmunde harminaande. Al bushra bil janna, weltinireede aljanna e hoore heeferaaɓe ɓen, ko huunde harmunde harminaande, haray hannde kadi ko ɗum woni e hooreeji maɓɓe. No wi'ee, wa yaquluna, ɓe wi'ay kamɓe malaa'ikaaɓe ɓen, hijran, ko harmu ɗum e mon naatugol aljanna, mahjuran, hattirde e harmugol. No wi'ee kadi, wa yaquluna, ɓe wi'ay, hijran, ko heedoode e mooɗon yiltitagol ka aduna, mahjuran, hattirde e heedinaande. Allah daali, wa qadimna, men ardo, men ara, ila ma amilu, faade ko ɓe golluno ko immorde ko moƴƴi, min amalin, immorde golle. Fa ja'alna, men watta fof, haba'an, nduggu, manfura, saakitaandu. Ashabul jannati, yimɓe aljanna ɓe, yawma idin, nden ñande, khayrun mustaqarran, ko ɓen ɓuri moƴƴude ñiiɓirde, wa ahsanu maqilan, ko kamɓe ɓuri moƴƴude, ko ɗum woni ñallirde. Maqilan, kamɓe ɓuri moƴƴude ñallirde. Ay mubitan, waalerde, min manzili Abi Jahal, bi waalerde Aba Jahali, ko hoolori kon himo waalo e muɗum ka aduna ɗo. Yawma tashaqqaqu sama'u, ñande asama on seeka, bil ghamami, wondude e ɗee ɗoo duule cewɗe. Wa nuzzila al malaikatu, malaika ɓen jippo, tanzilan, hattirde e jippagol. Al mulku, laamu ngu, yawma idin, nden ñande, al haqqu, ka goonga, lirrahmani, wallahi ko Allah woodani ngu nden ñande, ko Allah jeyi. Wa kana, ɗum non laatike, yawman, ko ñalaande, alal kafirina, e hoore heeferaaɓe ɓen, asiran, sattunde. Wa yawma ya'uddu zalimu, ñande tooñuɗo on ŋatoyta, ala yaday, e dow juuɗe makko ɗen, guje kolli makko ɗin. Sabu annde golle bonɗe ko golli ɗon, annde e suno ko wondi kon. Yaqulu, inna, ya laytani, e jallo, ittakhadtu, hara mi jogitino min kadi ma'a rasuli, jaka wonduɗo e Nelaaɗo, sabila, laawol, haray min kadi mi maliino, haray min kadi mi gañinoke. Kono jaa mi jokkaali laawol Nelaaɗo. Min mi darino ka ɗuna, min ni ɗum ko sunna, min mi gollataa ɗum, min mi ni ko sunna, ɗum waddataa lan e goɗɗo. A jaka hara mi jogitino sunna Nelaaɗo laawol. En yetti Allah, enen jogitiiɓe sunna Nelaaɗo laawol. Ɓe inna, yaa waylata, e jallan, laytani, hara laatanike lan, lam attakhid, hara mi jogitanooki, fulaanan, kaarijo, khalilan, njaatigi. Ko kala njaatigijo mo weltunoo ka aduna immode e jooɗode, ko innde on woni ko o addata ɗon. Laqad adallani, gomɗii o majjinii lan, ani dhikri, ga jantagol innde Allah nden, ba'da idh ja'ani, ɓaawo nde arii lan. Wa kana shaytanu, Iblisa laatanike, lil insani, neɗɗo o, khadulan, ko woppoowo mo, tuma o yamiri mo gollugol gollal bonngal ngal o golli haa o gayni o ninsi. Hannde kadi ko woppoowo mo, bi maanaa ko tertotooɗo mo non hannde kadi. Wa qala rasulu, Nelaaɗo Allah o maaki, ya Rabbi, ka yo Joomi, inna qawmi, anndu no yimɓe am ɓen, ittakhadhu, ɓe jogitike, haadal Qur'aana, nde janngeteende, mahjuran, feraande, mahjuran, tertaande. Allah daali, wa kadhalika, ko anni, ja'alna, min waɗirani, li kulli nabiyyin, kala annabaajo, aduwwan, gaño, minal mujrimina, immorde e bandiɓe. Gaño annabi Muusa on ko Fir'awna, gaño Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ko Aba Jahali e ɗimmooɓe muuɗum ɓen. Gaño annabi Ibrahima ko Numrud. Wa kafa bi rabbika, Joomi maa yonii non, haadiyan, fewnugol mo o faalaa fewnude, wa nasiran, e wallugol mo o faalaa wallude. Yo Allah waɗ en jeyaaɓe ɓe o yiɗi fewnude e wallude. Wa qala alladhina kafaru, heeferaaɓe ɓen wi'ay, lawla nuzila alayhi alquran. Muhammadu, waawa hanno Qur'aanaare nden jippine e makko jumlatan wahidatan, jippinande wootere, bukkunde wootere. Kadhalika, Allah wi'i, naa non de min jippinirta, kono min jippiniri ni seeɗa seeɗa, ko ni min jippinirta e maa. Linusabbita bihi, fii yo min tabintiniri sabu mayre fu'aadaka, ɓernde maa nden, wa rattalnaahu, min jonnu maa nde tartiilan, hattirde e jannugol, bi maanaa min jippiniri nde seeɗa seeɗa, aaya aaya. Wala ya'tuunaka, haray non ɓe addantaama, bi masalin, misal, illa ji'naaka, si wonaa haray min addaniima, bil haqqi, goonga, ko jaaborotaaɓe ɗum, wa ahsana tafsiran, e ko ɓuri moƴƴude firo, ko ɓuri moƴƴude battane. Alladina ɓen, yuhsharuna, mooɓoyteeɓe, daakire, ala wujuhim, e dow geece maɓɓe ɗe, ila jahannama, ɓe naɓɓe ka yiite jahannama. Ulaika sharru makanan, ko ɓen ɓuri bonude nokku, wa adallu sabilan, ɓuri majjude laawol. Wa laqad atayna Musa, gomɗii min okki annabi Musa, wa ja'alna ma'ahu, min waɗi wondude e makko, akhahu, musiɗɗo makko on, neene gooto makko on, Haruna, annabi Haruna, waziran, wallindirteeɗo, bi maana ko wiyetee kon ministre, premier ministre. Fa qulna, min innan ɓe kamɓe ɗiɗo, idhaba, yahe, ila alqawmi alladhina, faade e ɓen yimɓe, kaddabu, fennuɓe, bi ayatina, aaje amen ɗen, ɓe yehi ɓe waaji ɓe, ɓe jaɓaali, fa dammarnahum, min halki ɓe, tadmiran, hattirde e halkugol. Wa qawma Nuhin, anndu to kadi fii yimɓe annabi Nuh. Lamma kaddabu rusula, tuma nde ɓen kadi fennunoo nelaaɗo ɓen. Ko nelaaɗo gooto nelaa e maɓɓe, ɓe fenni mo. Kono ka haqiiqa, si a yeddii nelaaɗo, nelaaɗo on e maa, haray a yeddii ɓe, ɓe fof maɓɓe. Aghraqnahum, min yooluno ɓe, wa ja'alnahum, min waɗi ɓe, linnaasi, wonande yimɓe ɓen, ayatan, maande. Wa a'tadna, min marani, lizzalimina, wonande tooñooɓe ɓen, adaban, lette, aliman, muusuɗe. Si ɗum feƴƴii, wa Aadan wa Samuuda, ashaabi rassi, anndu to fii Aadinkooɓe ɓen, e Samuudankooɓe ɓen, e ashaabu rassi. Anndu to fii ɓee ɗoo. Ashaabu rassi, qawmu Shuayb, ko yimɓe annabi Shuayb ɓen, ko ɓen faandaa ashaabu rassi. Anndu to fii ɓee ɗoo kadi tato. Wa qurunan, e gireeli buy, bayna dhalika, hakkunde, wonɗi hakkundeeji ɗii ɗoo, kathiran, ko ɗuuɗi. Wa kullan, ɓee ɗoo fof, darabna lahu, min waɗanii ɓe, al amsala, misaluuji. Wa kullan, ɓee ɗoo fof, ɓay ɓe yeddi, tabbarna, min halki ɓe, tatbiran, hattirde e halkugol. Taw ko enen ɗoo ronkinta Allah halkugol, si tawi woni en yeddii mo. Allahumma la. Wa laqad ataw, gomɗii ɓe arii, alal qaryati, e dow ca'e, ɓe fewnitiiɓe fewndo ɗoo. Ɓe yahi, ɓe rewi e ca'e, allati, ɗen, umtirat matara sawi, ɓe toɓinaa e hoore mum toɓo bonɗo, ɗum woni yimɓe annabi Luutu ɓe. Afalam yakunu, e ɓe laataaki, yarawnaha, hiɓe yi'a nden saare ɗon ko nde halkaa kon, ɓe hula. Bal, si ko woni, kanu, ɓe laatike, la yarjuna, ɓe tijjaaki, nushuran, immintineede. Wa idha ra'awka, si tawi woni ɓe yi'ii ma, in yattakhidunaka, ɓe jogitotaako ma, illa huzuwan, si wonaa jalnori. Haray ɓe inna, a hadha alladhi, e ko o woni o, ba'atha Allahu rasulan, mo Allah immini waɗi nelaaɗo. In kada, Allah daali hari ɓe eɓɓi, in kada o eɓɓi, la yudilluna, nde o majjinta en, an alihatina, o itta en allaaji men ɗin e reweteeɗi men ɗin. Hari o fokkiti en majjinde. Lawla an sabarna, si wonaano ko wakkiliɗen ko muññitiɗen alayha e hoore reweteeɗi mon ɗin, men ɗin. Donc, ɓe muññitike e hoore ko nafataa ɓe. Wa sawfa ya'lamuna, aray ɓe annda, hiina yarawna al adaba, tuma nde ɓe yi'i lette ɗen, man adallu sabilan, ko hombo jaka ɓuri majjude e laawol, e ko hombo ɓuri feewude. Ara'ayta, a yi'aali, man ittakhadha, o jogitiiɗo, ilahahu, allaajo makko on, hawahu, ko welata mo, ko welata mo o, ko ɗum rewata mo, a yi'aali o? O no kirɗi ha? Afa anta, e ko an takunu alayhi, woni ko laatoto e hoore o, wakilan, fawtiiɗo mo? La, Ko waɗan ma ko yottinangol mo, anndina mo ɗum haanaare waɗeede. Am tahsab, ka sikko anna aktharahum, wonde ko ɓuri heewde e maɓɓe, yasma'una, hiɓe nanane, aw ya'qiluna, ma hiɓe haqqila. Ɓe nanata, yi'ata, hakkilta, mara hakkil. In hum, ɓe wonaali illa kal an'am, si wonaa ɓe wayi wa na'i ɗin e dammi ɗin. Bal hum adallu sabila, wuri ko kamɓe ɓuri majjude ndi neemoraaɗi ɗin. Sabu neemoraaɗi ɗin, bareeru ndun no anndi joomum, nagge ngen no anndi joomum. Ɓee ɗoo non anndaa Alla joom maɓɓe, donc ko kamɓe ɓuri majjude. E kadi kamɓe ne mummunteeji ɗin Alla no yamiri ɗi, ɗi ñaamir hunduko kon. A yi'ataa ɗi ñaamira goɗɗum ngo arnaa hunduko. Enen Alla no yamiri en yen ñaamir junngo ngon, kamɓe yedduɓe a yi'ay ɓe ñaamira nano. Donc ko ɗiɗa ɓuri feewude. Alam tara, yaal ila rabbika, faade ka joom ma, kayfa madda zilla, ko honno fontiri ɗee ɗowɗe. Walaw sha'a, si mo yiɗno, la ja'ala, o waɗay ɗe sakinan, deeƴuɗe nokku ngotun ka. Hara ɗowdi nden no faa ko Alla subhanahu wa ta'ala no waawno waɗde ɗum. Summa ja'alna shamsa, refti men waɗi naange ngen alayhi, e hoore ɗowɗe ɗen, dalilan, ko ɗum woni laawol, bi maana dalilan, e ko ɗum woni tindinirɗum. Men waɗi ɗum, ko ɗum woni dalilan, laawol, bi maana, e tindinirɗum. Ay, haythu ma takunu shamsu, nokku kala ka naange woniri, yakunu zillu qabla dhalika. Ɗowdi ndin woniray ɗon adi ɗon. Wa yuqalu dalilan tatluhu. No wi'ee kadi dalil ko adduɗen ko. Ɓe yi'aali ɗum. Summa qabadnahu, refti men tamandi ɗowdi, men jaɓita ndi, ilayna, men adda ka amen ga, qabdan, tamande, yasiran, newiinde, hani'an, ay, hayyinan, newiinde. Wa huwa alladhi, kanko Alla woni o, ja'ala layla, waɗɗo ne jemma on, libasan, ɓornateeri. A yaltay ka ɓaawo suudu ma, takkitoɗaa jemma, hara a ɓornaaki hay e huunde, ka jemma on hino surru ma. Kanko woni ko waɗi ɗum. Kana non. Wanno ma waɗi ɗoyngol ngol kadi subatan, fowtorgol. Hay gooto ɗaanotaako inna ronkere an nden ɓeydi. Ko naneten ko mi ronki, yo mi waalo, mi ɗaano, mi fowto seeɗa. Kala annduɗo on annda, musiɓɓe julɓe, kala waaliiɗo ɗaani, julɗo e keefeero, Alla itta e malaa'ika ko ara ɓoosa mo batte yange e sonja e gorɗo gardawil ko waɗi ngol. On yi'aali kala finɗo, si o naaɗike ɓanndu makko ndun fof kottay. On yi'ataa ɗum, musiɓɓe julɓe, mi lanndi. On yi'ay ɗum. Donc, ɗum ko batte ko malaa'ikaaɓe ɓen ɓoosi on tigi kon non. Ɓen non ko yoɓeteeɓe. Ɓen wonaa dala yoɓete, wonaa ero yoɓete. Ko waɗugol ko Alla yamiri kon, acca ko o haɗi kon, ko ɗum ɗo woni njoddi ndi, musiɓɓe julɓe. Wa ja'alna nahara, men waɗi ñallal ngal, nushuran, saakitirgal ɗaɓɓa nguure. Ɗum no holli si weeti wota en jooɗo ka cuuɗi men, enen e ɓikkoy e boobohoy, naata e ndu, yalta e ndu, ko en yahu gollen. Ibnu Aadama de no haani gollude. Ibnu Aadama no haani gollude faggitoo lakkere muuɗum nden. Islaam faalaaka puuyɗo. Wa huwa alladhi, kanko Alla woni o, arsala riyaha, wurtuɗo keneeli ɗin, bushran, ka welo welo, bayna yaday rahmatihi, e yeeso yurmeende makko nde, bi maana adi ndiyan ɗan arde. Ko ɗum woni yurmeende ko faandaa ɗoo kon. Wa anzalna, men jippini, mina samaa'i, men itti ka sama, ndiyan, tahuuran, laaɓuɗan. Li nuhyiya bihi, sabu fii yo men wurnitir ɗan ndiyan, baldatan, leydi, maytan, yoorunoondi. Wa nusqiyahu, men yarna ndi, men yarna ndiyan ɗan, mimma khalaqna, immorde kon ko men tagi, an'aman, neemoraaɗi, wa anasiya, yimɓe, kasiran, ɗuuɗuɓe. Wa laqad sarrafna, gomɗii men fensiti, baynahum, hakkunde maɓɓe, nde, wa laqad sarrafnahu, gomɗii men fensiti nde Qur'aanaare, baynahum, hakkunde maɓɓe, liyadhakkaru, fii yo ɓe waajito, kono honto? Fa aba, hino sali, aktharu nnaasi, ko ɓuri heewde e yimɓe ɓen, illa kufuran, si wonaa yeddugol. Alla daali, walaw shi'na, si himeɗen yiɗuno, laba'athna, men imminano, fi kulli qaryatin, e kala saare, nadhiran, waajotooɗo. Ca'un kala men waɗana kun annabaajo, meɗen waawno waɗde ɗum. Fala tuti'il kafirin, wota ɗofto heeferaaɓe ɓen, wa jahidhum, haɓu ɓe, wa jahidhum, haɓir ɓe, bihi, sabu diina kan, jihadan, ko ɗum woni jihaadi, kabiran, njanɗundi, moolanaandi, wota permetu ɓe, wota accan ɓe. Allah subhanahu wa ta'ala wi, si meɗen faalano ka wi ɗon, men waɗay ko ɗum woni kala saare, men waɗanayno kala saare nadhiran, waajo, ay rasulan, nelaaɗo, mukhawwifan, mo no hulɓina. Tawɗo ko nelaaɗo e denndaangal yimɓe ɓen. Si meɗen faala, men waɗayno ɗum. Wota ɗofto heeferaaɓe ɓen few, bi maana Aba Jahali e ɗimmo muɗum ɓen ko faanda, wa jahidhum bihi, haɓir ɓe Qur'aanaare nden, jihadan kabiran, ko ɗum woni haɓande moolanaande, bi maana haɓirgol ɓe kaafa. Wa huwa alladhi, ko kanko Allah subhanahu wa ta'ala woni on, marajal bahrayni, ɗeltuɗo maaje ɗen ɗiɗi, bi maana ndiyam lanɗan ɗan, bi maana e ndiyam baharu on, ndiyam baharu haaɗuɗan ɗan e ndiyam lanɗan ɗan, kanko woni ko ɗelti ɗe maaje ɗiɗi. Haada, ngo maayo ɗa, adbun, ko welngo, furatun, ƴem, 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 ɗum woni ndiyam laaɓuɗan ɗan ka maayo. Haada, ngo ɗa kadi, milhun, ko haaɗungo, ujajan tak, ɗum woni ndiyam lanɗan ɗan. Kanko Allah subhanahu wa ta'ala woni ko waɗi ɗum. Baynahuma, wa ja'ala, waɗi baynahuma hakkunde majje barzakhan e heedoode, wa hijran e heedo mahjuran heedaango. Ɗan ɗa jillataa, ɗan ɗa, ɗan ɗa jillataa, ɗan ɗa, ɗan fof ɗan woni nokku gootu. No yaalu. He, moodi Allahu akbar. Wa huwa alladhi, kanko Allah woni o khalaqa taguɗo minal ma'i immorde ka ndiyam. Basharan neɗɗo. Ibnu Adama ko e ndiyam taga. Kana e ndiyam bani Ibnu Adama taga. Ko ɗum. Fa ja'alahu, o waɗi mo nasaban, ko ɗum woni hannde kadi marɗo dande. Ay ma la yahillu tazwijihi min al-qirabati. O waɗi mo hannde kadi marɗo jogiiɗo ko wiyetee kon dande. Wa sihran e esiraaɓe ma yahillu tazwiji min al-qurabati wa ghayrihi. Ha? O waɗani mo ko wiyetee kon nasaban dande wa sihran e esiraaɓe. Kanko Allah o waɗi ɗum. Wa kana rabbuka, joom ma laatake qadiran ko wawɗo. Wa ya'buduna, ɓe no rewa min dunillahi ko hewta Allah ma la yanfa'uhum, kon ko nafataa ɓe, wala yadurruhum, lorrataa ɓe. Wa kana al-kafiru, keefeero laatike ala rabbi e dow joom makko. Moodi, moodi zahiran, ko dullanoowo Allah subhanahu wa ta'ala, ko feññinɗo ko wiyetee kon keeferankaaku ngun. O suuɗaa hay e seeɗa. Wa ma arsalnaka, menen men neliraali ma illa mubashiran, si wonaa ko a weltinoowo, wa nadiran, ko a hulɓinoowo. Qul, wi ma as'alukum, mi lanndaaki on, alaykum, waajoto on ko min ajrin, norde geddi, illa man sha'a, si wonaa on mo Allah yiɗi, an yattakhidha, nde o jogitoto, ila rabbi, faade ka joom makko, sabila, laawol. Wa tawakkal, hoolor, alal hayyi, e dow o wuuruɗo, ɗum woni Allah subhanahu wa ta'ala, alladhi, o mo anndanɗaa hoore ma, la yamutu, o maayataa. Wa sabbih, subboyno, bihamdihi, yettaama, wa kafa bihi, Allah no yoni, bi dunubi ibadihi, e bakkatuuji jiyaaɓe makko ɓen, khabiran, humpitagol fii majji. So yii o immini malaa'ikaaɓe kono ara winnda golle men ɗen seedito, maanaa ko fii e seedee ɓeydoy tun, o yoni humpitagol bakkatuuji meɗen ɗin, ko aldaa e nelgol goɗɗo. Alladhi, o Allaajo, khalaqa samawati, taguɗo kammuuli ɗin, wal arda, e leydi ndin, wa ma baynahuma, kon ko woni hakkunde majji, fi sittati ayyamin, e nder balɗe jeego, ilay alatti haa e jooma. Thumma stawa, refti o fotondiri, alal arshi, ka hoore arshi makko. Arrahmanu, Allah, fas'al bihi, lanndo sabu makko, khabiran, ko humpitiiɗo. Wa idha qila lahum, si ɓe yiyataama, isjudu lirrahmani, juulane Allah, qalu, ɓe lanndo, wa man rahman, ko mboni Allah? Ɓe inna, nasjudu, emen sujjanay, lima ta'muruna, kon ko wonɗaa men yamirde, men watta ɗum, wa zadahum, ɗum ɓeyda ɓe, nufuran, dowgol woɗɗitoo goonga kam. Tabarakalladhi, moƴƴere Allah nden heewi, ja'ala, waɗɗo, fi sama'i, ka sama, burujan, ɗate koode e ɗate lewru e ɗate naange. O ja'ala, waɗi, fiha, e nder kammu ngun, sirajan, pitlol, ɗum woni naange, wa qamaran, e lewru, muniran, daygundu, norɗundu, jalbundu. Wa huwa alladhi, kanko Allah no ja'ala al-layla, waɗɗo jemma on, wan nahara, e ñallal ngal, khilfatan, luutondirayɗi ɗiɗi, mukramuna, jemma on e ñallal ngal hawtondirta, ɗum a yahay si ɗum a ara. O waɗi ɗum liman arada, wonande on faalaaɗo, an yadhakkara, nde o waajitoto, aw arada, ma on faalaaɗo, shukuran, yettugol Allah, jarna mo neemaaji makko ɗin. Yo Allah waɗen jarnooɓe neemaaji Allah. Musiɓɓe julɓe, wonen jarnooɓe neemaaji Allah. On anndi, si hiɗa mari suudu wooturu, hiɗa faalaa yo ɗi wonu ɗiɗi, ko ya yettu Allah okkorɗo ma nduuɗa on. Si ɗa mari ɓiɓɓe, hiɗa faalaa yo ɓe ɓeydo, ɗa mari 1 million, hiɗa faalaa yo wonu 2 millions ma 100 millions, ko ya yettu Allah, jarnaa mo, a yiyay no ɓeydo. O wi'i en, "Wala in shakartum la azidannakum, wala in kafartum fa inna adhabi la shadid." So yetti lan tumi ɓeydanay on. Laatinoke gorko goo fewndo Bani Israil, aaden tampuɗo mo tata huunde alaa, huunde alaa, wallahi. Hay suudu ka o naata o heɓta o waalo o alaa. Ko o mari fof e aduna, ko gudum bajjum, ko kun o weƴƴitata, ko kun o suddoto, ko kun o haddoto, denndaangal piiji ɗin, ko kun waanaare wajjere. Nden kadi yehi lanni ɗiggi haa tawi jooni nde woni haa siire, nde woni fele fele. Kono so weƴƴitii nde, Allah no yamiri njaareendi yo nde ar, ndi noto e mayre wa ema, tekka bit jooni, tawa o suddoto, hara jaangol, o daɗa e jaangol, tawa kadi o haddoto, tawa himo surri, o ɓornoto, tawa himo surri. Hakke ko o tampi, Annabi Muusa ɓaa fokkiti yewtudugol e Allah, o neli Annabi Muusa, o wi'i, "Mi torike ma, an Allah okkii ma sabu an e Allah on yewtiday. Sa yehi, torike ma haalan Allah yo anndutu fii an non, min kadi ko mi tagu makko yo neeminan non." Annabi Muusa maaki, "Aw." O yehi o yewtidi e Allah, o yejjiti yottinde, o fokkiti tun, Allah daali, "Jiyaaɗo ma goo, jiyaaɗo an goo nelaali lan e ma." Annabi Muusa maaki, "Ko non woniri." Ko raɓɓiɗi kon qissa on o yottini haa o gayni. Allah daali, "Yaw haalanaama ko piihun gootun waddi men. O jarnataa neemaaji an ɗin, o yettataa lan few, o weltantaako lan. Yaw haalanaama yo weltano lan, yo yettan. Ko ɗum waddi men, haray min moƴƴintini on, say mi arsikay mo nani." Annabi Muusa wi'i, "Aw." Ari o yottini tun kon ɗum o Bani Israilanke jaabi. Hakke ko tawata ko goonga Allah himo dullani Allah, Annabi Muusa wadde yottiniri, o hawti o wi'i, "Ko honɗum mi jarnata Allah? Ko honɗum Allah waɗani lan haa hannde ila o tagi lan? Ko honɗum mi waɗa, o waɗani lan? Wonaa cuhun, wonaa nakkun, wonaa dammum, wonaa hay conci ko mi ɓorno, wonaa huunde e aduna, wonaa ɓiɗɗo, wonaa ɓeyngu." Ko honɗum mi mari ko mi jarna Allah? Allah subhanahu wa ta'ala wi'a o jaɓiti neema on ɓurkun e fanɗude. Sabu so o jaɓutuno foofaango, ma gite ɗen ma noppi ɗin, ɗum ko neema janninno. O waɗi honɗum? Nde waanaare makko tawnde ɗewli, kono so weƴƴitiinde ka njaareendi, njaareendi ndin aray nottoonde nde tekka bitti, tawa o ɓornoto nde, o waanoo nde, tawa yimɓe ɓen sutaaki awra makko on, Allah yamiri njaareendi ila hannde wota ndi notto e wudere makko nden. Tawi jooni so o weƴƴitii ɗum ko fele fele, o ɓanta ko fele fele, huunde nottotaako, jooni weƴƴitotaako, suddotaako, danndataa jaangol, ɓornotaako, danndataa ko wi'etee kon, ko yaasi, ko yaasi jum, si a haddike tawa awra ma on no yaltiti. Donc Allah subhanahu wa ta'ala jaɓiti kun neema ɓurkun fanɗude ɗon, ɓurkun fanɗude o jaɓiti e makko, na njani ɗin o jaɓiti. On yi'i anngal yettugol Allah ngol. Donc yetten Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ibadu rahmani, jiyaaɓe Allah ɓen, fonctionnaire ɓe Allah ɓen, militaire ɓe Allah ɓen, militant ɓe Allah ɓen, sympathisant ɓe makko ɓen, ko ɓe wonaaɓe konteede o. Yaltin cahier ma on, yaltin ordinateur ma on, yaltin livre ma on, winnda hoore ma ɗo, nota, timmina ɗi condition ji ɗo, jeeɗa fonctionnaire ɓe Allah, tata o yoɓete chaque fin de mois. Go'o, alladina, ko ɓen, yamshuna, yaarooɓe, alal ardi, ka hoore leydi ɗo, hawnan, no newri ko doyi ɓe yaarata. Ɓe dogataa, ɓe buɓɓotaako goɗɗo, ɓe bunngataa, ɓe ñaaƴataa, hawnan no newri en. Wa ida khatabahumul jahiluna, si majjiyankooɓe ɓen adressike e maɓɓe yewtere politique fenaande yanko ma ballon, piiji meerenteeji ma ño'ugol yimɓe ma yennugol yimɓe, qaalu, ɓe wi'a salaaman, waynondiral ko haa ɗo wondunoɗen. Ɗiɗi. Tati, walladina, ɓen, yabituuna, waalanayɓe jemma on, peetu, li rabbihim, Joomi maɓɓe, ma way ko saa'ihun gootun e nder jemma on, sujjadan, hara hiɓe sujjani Allah, bi maana ɓen juulanayɓe Allah jemma, wa qiyaaman, e hara hiɓe dari hiɓe juulana Allah tedduɗo toowuɗo on. Kono ɗo ɓe ɗaanotaako jemma on fof. Nayi, walladina, ɓen, yaquluuna, ɓe no du'oo ɓe, inna rabbana, Joomi amen, isrif, yiilu, itta, anna, e amen, adaba jahannama, yiite jahannama, bi maana dandu men yiite jahannama. Inna adabaha, anndu no lette yiite jahannama nge, kaana, nge laatike, garaman, ko nge koolotooɗo e neɗɗo, nototooɗo e neɗɗo mo naati e magge. Innaha, no jahannama, sa'at, nge boni, mustaqarran, ñiiɓirde, ko ɗum woni, wa muqaman, e ñiiɓirde ko gootum. Jahannama boni, ko ɗum woni ɗii ɗoo ɗiɗi kala, ñiiɓirde, ko ɗum woni e ñiiɓirde kadi. Manzilan, aywa, maswan, ko gootum, jipporgal e weerirgal. Walladina, jowi on e ɓen, ida anfaqu, si ɓe itti sadaka, si ɓe itti sadaka, lam yusrifu, ɓe feƴƴintinta mooɓa, bihi, ko mari okkitira. Wonaa noon ɓe wayi. Walam yaqturu, ɓe raɓɓinɗinotaako, ƴetta piihun kun alanaa, wonanaa okka goɗɗo, taa kun ittataa mo e ɗowdi, kun naange adda mo e ɗowdi. Wonaa noon ɓe wayi. Wa kaana, ɓe laatike, bayna daalika, ko hakkunde ɗon ɓe jogitii, qawaaman, ñiiɓirgal, ɓe okkaray goɗɗo ko yonanta mo, ko aldaa e mooɓugol ko mari kon fof naɓa. Walladina, e ɓen, laa yad'uuna, taw ɓe rewataa, ma Allahi, wondude Allah, ilaahan, reweteeɗo, aakhara, goɗɗo goo. Walaa yaqtuluuna nafsa, ɓe warataa wonki, allati, kin, harrama Allahu, ki Allah harmini, illa bil haqqi, so wonaa sabu goonga. Walaa yaznuuna, ɓe zinataa. Ko ɓee ɗoo woni jiyaaɓe Allah ɓen. Ko ɓee woni fonctionnaire ɓe Allah ɓen. Ko ɓee woni militaire ɓe Allah ɓen. Ko ɓee Allah fawtani logement, e dépense, e njoddi suudu, e ordonnance, e denndaangal piiji ɗin. E aynugol ɓe waɗa sécurité e maɓɓe. Yo Allah waɗ en jiyaaɓe Allah. Wa man yaf'al dhalika, kala huuwuɗo ɗum, yalqa asaman, o hawra e bakkaatu njano, zinugol ma shirkugol, o hawra e bakkaatu njano ma ittugol wonki. Yuda'af lahu al-adabu, lette ɗen sowanoyte mo, yawmal qiyamati, ñande darngal, wa yakhludu, o luttay, fihi, e nder yiite ngen, muhanan, hara ko hoyɗo. Illa man taaba dey, so wonaa hara ko on tuubuɗo, amana, o gomɗini, wa amila salihan, o golli golle moƴƴe, adi o mayde. Fa ulaika, hara ɓen ɗo, yubaddilu Llahu, Allah wattitay, sayyi'atihim, bakkatuuji maɓɓe ɗin, hasanatin, o wattana ɓe moƴƴi. Wa kana, Allah laatike, ghafuran, ko yaafotoɗo, rahiman, ko yurmeteeɗo. Wa man taaba, kala tuubuɗo, amila, o golli salihan, golleeli moƴƴi, fa innahu, no on ɗon, yatuubu, haray, ila Allahi, o tuubay ka Allah subhanahu wa ta'ala mataban. Fa innahu, on ɗon, yatuubu ila Allahi, o jaɓante tuubuye on ka Allah mataban, hattirde e jaɓanegol tuubuye. Kala tawɗo ko non sifori. En faami na? Walladina, hiɗen kontinde, bi maana condition ji jiyaaɓe Allah ɓen. Walladina, e ɓen ɓe anndanɗaa hoore ma, la yashhaduna zura, ɓe seeditotaako fenaande. Ɓe seeditotaako fenaande. Sabu fii yo ɓe nome, ma sabu fii yo ɓe yeene, ma sabu fii yo ɓe daɗu e poste maɓɓe on. Wa idha marru, si ɓe feƴƴiri, bil lahwi, bewre, ko wiyetee bewre, ka musique waɗete, ka ballon waɗete, ka yimɓe ño'ete, ɓe feƴƴiri ɗon, marru, ɓe feƴƴay, kiraman, ko ɓe tedduɓe. Kon ɗum woni teddugol ngol, bi maana na si haray ɓe townitii, ɓe teddintini. Bi maana ko ɓe feƴƴay ɗon, hara ɓe meelaaki ko ɓuri e raɓɓuɗude e konguɗi ko ɓe tawi ɓe yahi no woola kon, hara ɓe adressaaki e personne, ɓe jillondiraali e maɓɓe, ɓe yewtaali hay konngol raɓɓuɗungol. Ko ɗum ko maana haray ɓe ɗurni ɓe few, ɓe adressaaki e maɓɓe, ko ɗum wiyetee kiraman on. Walladina e ɓen, ida dukkiru, si ɓe waajoraama, bi ayati rabbihim, aayeeji Joomi maɓɓe ɗen, lam yakhirru, ɓe suuyataa, alayha, e aayeeje ɗen, summan, ko ɓe faaɗuɓe, wa umyan, ko ɓe bumɓe. Ɓe wa'ataa wa si ɓe nanaali, si ɓe waajiraama ɗe, awa legoy. Si ɓe waajiraama ɗe, ɓe jaɓay kala ko ɓe haɗaa, ɓe yamiraa, ɓe accay kala ko ɓe haɗaa. Walladina e ɓen, yaquluna, ɓe no du'oo, ɓe no, rabbana, Joomi amen, hab lana, okku men, okku men, min azwajina, immorde e ɓeynguuli amen ɗin, wa durriyatina, e durriya amen, ɗum woni ɓiɓɓe amen ɓen, okku men e maɓɓe qurrata aynin, weltaare gite, hara si men ndaari ɓeyngu amen, men weltoto, si men ndaari ɓiɓɓe amen on, men weltoto. Waj'alna, waɗaa men, lil muttaqina, wonande hulooɓe Allah feƴƴuɓe ɓen, imaman, ñentinoowo ɓen ɗon. Ko ɗum men turi ma. Haa ɓe rampiluɓe ɗi condition ji ɗo, ko ɓe ɗon jiyaaɓe Allah ɓen, ko ɓe ɗon fonctionnaire ɓe Allah ɓen. Allah daali, ulaika, ɓe ɗo, yujzawna, ɓe yoɓete, al ghurfata, soorooji, ka aljanna, bima sabaru, sabu ko ɓe muññi ko, wa yulaqqawna, ɓe longinte, fiha, ka aljanna ton, tahiyatan, hiwraango, wa salaman, e jam e kisiyee. Khalidina, ko ɓe luttinteeɓe, fiha, nder ton, hasunat, e aljanna o moƴƴi, mustaqarran, ñiiɓirde, ko ɗum woni wa muqaman, e ñiiɓirde. Wano yiite jahannama kadi bonirno, mustaqarran wa muqaman. Qul, wi'u, ma ya'ba'u bikum rabbi, Joomi an haajaaka e fii mon, o haccitaaka e mon, lawla du'aakum, si wonaa du'aaji mon ɗin. Onon tun julde mon tun, si on du'aaki, o haajaaka e mon. Onon tun korka mon tun, si on waɗaali du'aa, o haajaaka e mon. Onon tun e ko ittoton sadakaaji tun, si on waɗaali du'aa, Allah daali o haajaaka e mon. Ko bee waɗen du'aa. He, mi maapanike en ɗo, mi aananii en ɗo. Sabu miɗo reeni haa ka raɓɓinɗini ɗen ɗon e waɗugol du'aa. Du'aa, dewe ɗen fof ɗe raɓɓinɗini mo, surtout ko wiyetee kon du'aa. Faqad kaddabtum, si tawi gomɗii on fennii Allah, on waɗaali du'aa, fa sawfa yakunu lizaman. Aray lepte ɗen koolo.